jarlondiren bandam yo hono no jiruɗon ñalawma no wayni ɗum ɗo ko ñalawma fedde fulɓe ñalawma fedde fulɓe catal meɗen Milan eɗen nodduɗen Yero Ba Hombo mo ganduɗen Idrissa Ba woni Yero Ba Hombo kanko woni cukko kalfuɗo ngalu e catal meɗen Milan ɗum ɗo ko hono no jiruɗen fayidagal ngal kewɗen hiide no pinal meɗen jalɗiri e nder leydi meɗen Italie eɗen gandi fof wiyama fedde fulɓe catal Milan so haalama tan ne wayno ko yumma o haala joni noon ko Milan waɗi ñalawma juulde eɗen gandi juulde meɗen ko semaine ɓennuɗo e oɗo ndeɗo yontere ñalawma juulde ɓesguji ɗiɗi fof kawri ɗo en nde tawno Milan ene jogui fartangue goto catal Milan ne jogui fartangue kañum jogui diwanuji ɗiɗi ndendi ɓe gummo Cremona ɓe gummo ɗo jarani jomumen ummade e temedere kilométre gam arde tawtorede oɗo ñalawma minen foof min pottito ɗo en ji sukaɓe ɓe ne pija en ji sernaɓe ɓe men nando jippina deftere Qur'ana on ji rewɓe ɓe no ñantorini en ko ɗum ɗo woni ñalawma pinal ñalawma pinal ko hollirde hoore muɗum weltanade hoore muɗum no kewmi wiide ni hay goto e meɗen ñagaki Allah nde fedde fulɓe humtani ɗum haaju muɗum e nder Italie fedde fulɓe addi ɗo tan ko wadde fodde muɗum nawtude mayɓe mum e safrude ñawɓe mum e dandude ɓiɓɓe muɗum e jalɗinde pinal muɗumen so ɗum noon fof eɗen gandi addi wawi jalɗinde ɗum kadi e nder fedde meɗen Milan fedde meɗen fedde fulɓe ko wadde ñalawmaji mbaɗi hono ni en ɓiɓɓe fulɓe fof potta ɓesguji meɗen rewɓe ɓe e worɓe e sukaɓe ɓe fof potta jalɗen e diine men kolliten pinal meɗen joni eɗen jogui ɗo nde hono mawɗo Idrissa Ba kanko woni kalfuɗo cukko kalfuɗo ngaalu o haalanen holno jiruɗa ñalawma o mawɗo Idrissa Ba assalamu aleykum bandiraɓe ko yiɗi tan ɓeydi hen kono ko Abou Diallo haali ko e hande ko ñalawma weltare ko hande ko 29 avril min jeggi hande ñalawma o min juula ɗo hen min julde e sohnaɓe amen min julde kadi e ɓiɓɓe amen quoi e hande kam ko weltare tan min jippini kamil eyyi kamil jippinama duwama vraiment ñalawma o yuɓɓi ko weltare tan vraiment ko weltare kadi ine kadi yen battini wuuri yo ɗum juut kono yo juut quoi chaque hitande ndenden ɗo henne juulen julden e galle min julde suka meɗen ɓaade julde koor kañum heewi juula koye galleji he joni noon galle ɗiɗi paaɗi joni min ƴeemi salbani hen min juula ɗo hen min julde e sohnaɓe min julde ɓiɓɓe amen eyyi mbiɗon ko battini wuuri yo Allah waɗa barke ɓesguji he vraiment ko weltare tan vraiment ñalawma o yuɓɓi addu jungo na jungo ngara jarlondiren bandam yo jarlomi yaafomi jarloɗe jaafoɗe yen battunimo wuuri allahu jomam ko curmotoɗo jaforoɗo rokku bande jungo jarlodiron jafodiron ñagoɗen Allah yendul ko heewi jinno e bande fedde fulɓe Italie ko kañum tan wawi erade neɗɗo foof wonɓe ganduɗa ɓeɗo ardi e muɗumen tan ko pinal ngal wonɓe ɓeɗo gaddi ɗo tan ko rende koye muɗumen somin ñawi min cafre somin maayi min nawte somin mayirama min nawte so ñalɗi pinal mbaɗi min gara min kolla payamen min hollira payamen ɗum woni noon wiya fedde fulɓe Italie ko kañum woni ko foti ñembede e dendal ngal pelle fof ene jogui diine mum ene jogui pinal mum yen battunimo wuuri hayo banda yen battunimo wuuri addu jungo yen battunimo wuuri nda jungam go yen battunimo wuuri mi yarli mama yen battunimo wuuri yarlomi yen battunimo wuuri mi yafi mama yen battunimo wuuri tinno yafomi yen battunimo wuuri amina banda sanyi bande usata dungal ma tinno hormo bande yen battunimo wuuri hayo banda yen battunimo wuuri amina banda yen battunimo wuuri hayo banda yen battunimo wuuri amina banda oɗo ko musidɗo meɗen Mama Ba Mina oɗo fedde fulɓe gandimo
kamɓe darino fedde nde kamɓe darino fedde ɓe goni pendant 20 ans albarka maɓɓe kadi Allah e maɓɓe ɗo Fedde Fulɓe yarate hannde ɗo minen somin jogii cuusal e cottal arde heɓɓitaade ɗum ɗo ko yiide kamɓe no ɓe gonnoɗe ɓe goppata haajuji maɓɓe neɗɗo ummo doga e liggey muɗum ene doga ne arana jooɗo e taabal muɗum tawa ni juuɗe muɗum ene tummi liggey muɗum ngam yo fedde nde duño yo fedde nde yaha hannde on jii hannde ko ɓe min doni ɓe ko ɓe machallah darde mon feewi liggey min feewi min beltinimon haa wona seeɗa amin mbaɗon kadi juule mo wuuri en battinimo wuuri eɗen ɓeydi hen ustaki oɗon jarlo oɗon jaaba machallah vraiment ha feewi ñalawma o yooɗi feewi en jetti sababuji moƴƴi Allah gadduɗen ga wurnide en enen fof gonɗen fulɓe ganduɗen ko gonɗen ko jabbuɗen e fina tawa meɗen e wadde holko ɗufankoɓe mbaɗanno hanki ko so tawi ko ñalɗi jenti e rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe fof ndenta jerlodira jafodira jewtida kalda ko nafata hay hunde ɓurani dental tawa yimɓeɓe ndeddiri suba Allah moƴƴude hay hunde ɓurani ɗum yodde so tawi a majji hoorema ganduɗa an kam ka pertuɗo neɗɗo yo andu hoore muɗum ko ganduɗa nayyi e beyi e baali e ɓucci ko sa andi hoorema a andi fina tawa ma a andi pulagu ma a andat ko ɗum ɓuuri wadde fayida kadi ganden ko wooda e dow muɗum ko ɓiɓɓe so yumma kaldata nene ko sukuni kala beltodiɗo hoore muɗum walla ñifɗo ɗemgal muɗum haali gongal ɗo dunci ɗemgal jananal kono ngal makko ngal kam yo andu kanko dooƴi sinnoɗen e koye meɗen ko haalete hannde ko ɗo jaaɗen fof gonen pullo sibu eɗen gandi kala leñol ngol jogiɗen walla kinɗe ɗe ko liggeyaji ɗi kono hay ɗemgal hay go wotere ala indi e ɗemgal muɗum ɗum noon ken fulɓe en jetti yontaɓe fuutankoɓe fulɓe wonɓe ɗo Italie en jetti sukaɓe ɓe hono jeunesse en jetti rewɓe ɓe en jetti ɓiɓɓe ɓe en duyima yo Allah fewnanen gurdam ɗam o ɓoyna dental ngal o moƴƴina kadi mawɓe ɓe ɓe juuta balɗe ɓe ɗo sukaɓe ɓe ko juuti en ñaaguima Allah bawɗo o ene wawi waɗirde noon yo Allah waɗanen jaam rewɓe ɓe jettama sukaɓe ɓe jettama on bisimilla mawɗon e jagge kadi mbiɗen yiɗi fedde jaale leñol ngol par ce que no mbiyamini tan albarka so fedde heeɓi ha ɗo henne noddude tiiɗani moni kala ne wawi noddude satti ko noddude noote go fof arda e fayida muɗum arda e diine ni kadi arda e tinal muɗum ko ɗum noon woni ko jimɗoɗen kala jiiɗo enen fof mumɗo en kalani en ɗon fulɓe kadi eɗen andi kadi garduɗen ɗo kadi ko jokkere en ɗam garduɗen ɗo kadi ko yo feewa jooɗiɗi ko yo feew dariɗo daroɗi ko yo feew dettiɗi kadi en jaari dendagal tarde catal Milano oɗo noon arine arde e ɗemgal jogiɗo ko defte pular ene yeeye ɗo en sibi ɗum firti ka enen en ngari en gaddori diine men en gaddori kadi pinal men en gaddori ñamgal men hay goto meɗen hessata e ñantade jola e mekko ma jola e tere walla nototo e ñalawma muɗum vraiment en jettu fulɓe oɗon no diitorno en haani ñammude e Fedde Fulɓe Italie on jarama yalla yo moƴƴen bandiraɓe fof min beltima bandiraɓe fof hunde fof weeli vraiment yimɓe fof ñaami ha kaari beltima wayduɓe jidiri en ɗam kadi vraiment ɓeydima kadi tidde eyi donc jarama ɓeɗo gummori en ko kere mona ɓeɗon ko fulɓe umuri ko kere mona hono wiyete ko fanta Amadou Tijani Sow ko joom suudu Botti Diallo machallah ñalawma rewi lawol feewi yimɓe belti sukaɓe ne belti machallah yimɓe foti belti hannde rewi lawol machallah e battinima wuuri kadi inchallah hono ni woni ko jiɗɗen dendagal pelle fulɓe gonɗe e nder Europe mbaɗa hono ni ko Milan waɗi ɗo henne koko ɗum woni ko jiɗɗen dendagal cate Fedde Fulɓe mbaɗa weeɓani kono wonata ko woodani ko wonata woodani wona gonga ɓurɗo famɗude ɗo ummi ɗo ko 100 kilométre kono ari arda galle mum arda ɓiɓɓe mum won yoɓɓe hay taxi ji ngari weeɓani kono woni leke noon so tawi dendagal catal ina wawi waddini eɗen hitande fof e nder nokkuji muɗumen bandiraɓe sehilaɓe en gontata enen ko yeeɓe sa ñami bande ñamani a ñamani sa yari bande yarani a yarani
enen dendi jijam yen batunimo wuuri enen dendi asko batunimo wuuri yen batunimo wuuri yummen ko hawa yen batunimo wuuri bammen ko adama yen batunimo wuuri en jinganama batunimo wuuri en jinganama batunimo wuuri julɓe fo jinganama yen batunimo wuuri yen batunimo wuuri yen batunimo wuuri yen batunimo wuuri koko mawɗo ibadi ɓeɗo fof ko secteur généraux ji gonno haa ɗo jooɗiɗen hannde ɓe jeeya ko e yilirde nde eɓen duusa yilirde nde ɗo yarate hannde ɗo ndeke noon min mbawi wiide tan ko albarka moɗon min ñaagoto ko dendagal to ɓi pullo woni e nder Europe ɗo ɓiɓɓe ɗo pelle fulɓe goni e nder Europe yoɓe ñembu wadde ko moƴƴi e wadde ko boni ko wadde tan e ko wadde ko moƴƴi ɓuri en ji hande yernitare muɗumen haade fedde fulɓe dari hande ɗo 17 catal kala ɗo ɓi pullo wonno hen notima hen jiɗɗen ko dendagal cate nde yo mbaɗir hono ni en mawɓe ɓe gila ɗo ɓe gonno sukaɓe sagataɓe ko kamɓe ɗeɓi fedde nde ha yettiɗo ene hande minen komin miñiraɓe kamin tambi gueɗe ɗe komin pamani hen fof min gara min namdoɓe albarka mabɓe fedde fulɓe fof no didotno yettiɓe yo Allah kadi son tooje ɗi o ɓeyni kanko Allah subhanahu wa taala o waɗa hen ndenka makko heewi Allah sowoni en kadi moƴƴereeji denndaangal aduna e laakara kalɗo julɓe ndendi dental baangal hono ni joomiraaɓe subhanahu wa taala omo jogii malaykaaji ɓen ko yahooɓe e leyɗeele heen ƴeewata tan ko dente julɓe baaɗe hono ni soɓe njii dental baangal ni guttoo to joomiraaɗo minen ɓe guttoo to joomiraaɗo ɓe mbiya joomi amen min jii jiyaaɓe maaɓe eɓe ndenndi eɓe jannga deftere Allah eɓe jannga deftere ma teddude nde walla eɓe juula e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam walla eɓe zikra inde Allah joomiraaɓe naamnooɓe te kanko ɓuri anndude woni joomiraaɓe naamnooɓe kanko ɓuri anndude kanko ɓuri humpitaade e malaykaaji ɗi kamɓe kam koni haaju maɓɓe kamɓe kam ɓe ngal dental koni haajuuji maɓɓe kamɓe ɗe ɓe jiɗi tan ko aljanna kamɓe ɓe jiɗi koko wiyetee aljanna ko kuƴɓe koɓe moolotoo koɓe moolotoo no moolotoo ko jeygol jahannama malaykaaji ɗi joomiraaɓe mbiya malaykaaji ɗi jehe mbiyeeɓe mi yaafimaama ɓe mi fotaniiɓe aljanna mi danndiiɓe ko wiyetee jeygol اللهم صل على سيدنا محمد